Changement ma wow mi natti heptinde min changement hol changement hol min ko mawdo mba gomi Allah de yar so hunde ari haɓama kala mo Allah wino yetteno a wiya ƴogoyat jengat kono fukkat mawde de ɗum woni ɗo holko mankata heptinde pour hakkunde makko no wanoni wonko mahannomi ɗon ko mahannomi ko mahim gasi annana no wima mon jangga poular so ɓooyo faye goɗɗum ha wonta neɗɗo ɗo yaha ha yimɓe ɗo ni ndewo caggal makko hankkadi mboɗɗamini ɗum e makko non ça wawi muñinamude ça jaɓini kam. Si tu fâches comme ça là, c'est pas bon. Je vais parler avec qui? Parler avec mon père. Ah, n'est-ce pas, j'ai causé avec lui, j'ai parlé avec lui. Maintenant, continuer à parler avec lui, il comprend. Moi, il faut que je cause avec toi aussi, parce que tu es mon amour. Tu ne veux pas que je sorte là, je vais rester à côté de toi, comme ça on va causer, on va faire du thé. Moi, je ne veux pas partir. Parce que moi, si j'ai appris pour là, c'est pour toi. Parce qu'il y a des mots là. Moi, j'ai ramassé là-bas, dans mon cahier là. Jusqu'à présent, j'ai fait répétition. Moi, il y a un mot là, elle a dit, ça dit ton mari là, il m'a dit Mahamay. Wallahi billahi, il m'a dit Mahamay. Hey, Assimi, Johnny, Gassi, c'est fini. Le problème déjà terminé. Gassi, j'ai compris. Qu'est-ce que c'est reste? Tu lèves, tu couches ici, donne-lui ton mari, mais tu dis pardon. Seulement. Yafo. Oui, yafo. Au moto, garandi celado saramako, dokamu jungu, mbiyamu yerlo mi yafo. Paro haydar bonnanta. Yerlo mi yafo. Yerlo mi yafo. Yerlo mi yafo. Tan heddi. Mon amour. Yerlo yafo. Ah. Gassi, toi aussi? Oui, Gassi, c'est Gassi. Ah, il faut rire un peu. Non, je ne peux pas rire tout de suite. Il faut que ça prenne des heures pour que je rie. Toi, tu connais, si tu ne ris pas, moi, je vais faire guili-guili. Non, on ne fait pas guili-guili devant mon père. Je n'aime pas les guili-guili devant mon père. Eh, mon amour, toi aussi, il faut pardon. Je te pardonne à cause de mon père. Il faut rire. Non, je ne peux pas rire. Il faut 2 heures de temps pour que les rires se reviennent. Parce qu'ils étaient voyagés, tous les rigolent. Ah, maintenant, il faut revenir les rires là. Ils sont en route. Ah, yafo. Oui, je te fais le yafo. Il faut yafo. Je te fais le yafo. Toi aussi. Je me sens pas bien. Si tu ris, je vais faire massage. Je vais faire massage pour toi. Ouais. Ok? Ok. Il faut rire. Ouais. Si tu fâches comme ça, je fais tirer pour toi. C'est bon. Non, il faut rire. Baba, wada atai. Oya wada atai. Va faire thé. Il faut rire, ok? Rire. Ok. Tagi jaaki momi ko an hirsimi hen e ko mbiɗa ko añbi amen ɓe aɓe dari pour jalde amen so wonano dum mi yafatako mo a faami gasi ayi mawɓe ɓe ñande ɓe ngari ɗo ɓe mbi omo wirtoɓe omo wayni koɓe hulɓe won mawɓe ni ɓe mbimi ɓe omo ñaaɗi ɗum ɓe kule makko joni kamɓe hoto hokku ɗum sagoji maɓɓe sa waɗini a woppima ɓe dañat sagoji maɓɓe par ce que o horat walla hay goto anda ko kewoy après baba cikannomi ka ganjo mais a añanimi no gañirtuma mi wiyani goɗɗo hona an allah ne seedi a añanimi sa añino kam a watta régle situation par ce que min mi tikkino kono mi fuddinoma dañde caɗele amour quoi gassi voilà joni noon ko muñal
sa muñani ko probléme addu basaɗa eyi jarama gasi seydi Sow eyi jarama sa wuur amin Allah goppo guura to tendira e ko fayi amin guura maya gurta maya eyi gurta jarama gurta maya kadi gurta eyi jarama aɗa wawi muñade la ilaha illallah ngo wuro yero caɗele dañoɗon hende mawɓe nana banggue an aɗan probléme uji banggue tan mbiya aɗa adda probléme kadi to en gacce la gacce gacce garda watta an kam famma an kam a yii sehil ma Sehilamo sehil ma kay hannde ko goto e wuuro he Assimi eyi he nen witti haalandema holɗum mi yimo nene hande de min poti to jeere ay nene sa yi Assimi joni nene o change o ɓorni wutte makko timmuɗo kala ko wiyete tan debbo pullo hande kam nanay makko omo haala ɗi puloreje hay yoro ni joni kanko ɓuri ɗum waade pular ala an kam mi anda goɗɗo kono an kam omo foti jarnadema saabu an hay an jangguinɗo moni joni mbiɗa andi tan ko pular makko ɓuuri labde pular ma o won hen ko haalata hay min hooram mi anda ɗum eyi wawi mi haalninoma min komi neɗɗo joni Assimi joni o change de ko wona mi wima tan ɓawo muñal fof ko alhamdulillah an a yii yero baba galle nde Assimi ari ɗo nde ene wulla tan ene rato dari tan koye eri madina so tawi no wonano muñal hande tawnoɓe nawtinomo walla taw kanko yero ɓe certi kono ayi nde wonno omo yiiɗi neɗɗo so tawi tan anda resodire mo jiɗɗa hunde fof aɗa wawi muñde ay hande o jooɗima o muñi machallah ko doguete ko woyeteno hen ko fof hende Allah itti joni kay machallah joni probléme defan baba galle mi defanani esam mi waɗani ni mi yahani to joni hande fof iwi joni kay fof change joni kay mbimami ala fof ko watta kanko wuppata kanko defata kanko lawƴata joni ni hay yoro ni joni o watti ko hirande kanko e baba galle ko hiran yi kanko e kawam yi joni Assimi joni natti ƴewde hay yoro fof nanay kaw kala ko kaw sohli kaw ni ni ɗum kay sinnomo ƴoƴno o hirata wona ko ɗum o yinno yi joni no ɗum ni wona ko ɗum o yinno wallahi ala fof no waɗani annene kadi anna tampi hende ala mini kay ko mayi aɗa andi kam tende kañum ko kagaɗo ko haqqille ala so wonano ɗum kay sa addi debbo de toppito bamma kay ala kirrata hen yorani kañum kanko kam hen sahay honde no wuuro ɗum ala ko abbere heñin kay Assimi kay mom billahi joni mbeɗa welte makko komi jahowo Dakar noon ko mbatta Dakar he komi jahowo mbeɗa addoya commande uji janen to Diawo Dia Tisi koyngal ma ngal farmata ko woni ɗum kadi naggana kam koyngal ma ngal hami arta ko ɗum mbimami sa yeehi ko gaddanta ko jiɗɗa fof mami artani an kay jooɗe galle tan ami arta tan ala joni kay ani mbatten min goto woni ɗo accumi yaha to Assimi mi jooɗo mbaɗa kam ɗo joni kam kanko ɓuuri kam wawde hay pular accumi yaha kam min o jangguinami aɗa ko jiɗmi haalandema farmata an kay jooɗɗo tan Assimi kay sa jooɗima tawe ɗo joni natti arde joni o natti arde somi yimo hay Assimi ni o wi ala argallam joni natti arde joni kay o change nene komi jahowo noon ala ko mbatta to jooɗɗo jooɗo e galle he ndena galle hami arta aɗa andi so tawi ko Mouhamed kam mimi haalta haala mo finata ni saka yewtuma wadde ono mondo e galle yoman ɗo kay aɗa majji oman ɗo i ko andin tan wayri yidem eyi mbimami ala ko jalata Mouhamed nana e galle he Mouhamed mawo yewta o mondo e galle yewon ɗo e galle he kay inde wayri yidemo di i wona sarli koko woppimo ɗe wona gonga we miseɗo wona gonga nene ɗe balɗe koye misére musɗo woni seeɗo ko woppimo hara mi wima noon joni to woni won ɗo haydara o wondani haydara o woni ala won ko woni darami ƴeewoyama ya ƴeewoyma darami ƴeewoyama ɗo hay ko mami ƴeewoyama no way seeɗo ko woppimo ala nena fof nder kam la lay farmata wona neɗɗo aɗa foti joɗade aɗa jalla Mamadou hande o wara mi to makko paami ya aɗa andi ko dañanda hen sarli darami ƴeewa mi yiyamo sarli ari wallay sa wimo sarli ari mbaynama yettimi alhamdulillah mbaɗɗa Assimi machallah aɗa selli fanta ay tampere alhamdulillah machallah jam tan mawɗum jam tan alhamdulillah yettere Allah mawɗum mawɗum jam tan alhamdulillah an yeeso ma ngo hande ɗe heewi jaleɗe baba ayi
ɓanndu ndu ni wona ɗumininde no feewi mataw mi ɗumininat tan kono mboɗo manki faamini yettere Allah no mawɗo garno wiidema de min hannde mi nambi waaji kadi dépense o jaɓaani tottude haydara subaka Allah ko tikkuɗo o wi mi nanantamo joni ko haalama tan nanani ko addi tikkude dépense dépense koyɗe tasde ɗum koye fawat tan aɗa andi jikku biyede min kam mbiɗa jogui kalis kono mi wawa finde hannde tam yaha Wourossogui somi andino ko ni o waɗata guila hanki tawno mi addi kalis kono kalis am mami yaha ha Wourossogui mi tira ɗum e banque omo jogui o wi ko a watti nanandemi o wi ko an tan nananto mata wona min jibinimo ɗum den foti so wonano min mata wona min jibinimo min de jibinimo o ñammina o yarna haw dañi koyɗe haw woyade haw tawoyma to adduma joni noon dey ɗum aɗa foti ƴewtade ɗum wadde kono ala caɗele e ñallata noon so Allah jaaɓi mboɗom ɗo mi anda holko woni miijo makko de miijo makko kay woppumo e hakkille makko te kanko ɗo jiiɗamo ɗo kanko ɓuuri wade namdade de bottade so yettima tan taw ko mon ƴeewa booluji moƴƴi ɗum de kam en foti haalede joni kay fatmi ƴeewa ɗum kay wona ɗum ni taw ko portable ko gas kam posuji ma ɗiɗi keewi goɗɗi trois temedde jeego yo wat fof nan ɗo ni won mi yahat jeere tan mi dugga ko sewi mi adda hey maaro ne woodi nebam ne woodi hay buna ne woodi ɗum kay wadde baba mbaɗen ñiiri buna ala a yan noon wonno pular giɗɗa nande ko ñiiri buna ɗum tagi ɗum tan jiɗɗa defde wona ñiiri buna ta woni defal pular ne waɗi goɗɗum ne waɗi maaro wat maaro joni wadde hol maaro o jiɗɗa maaro e liɗɗi maaro e tew maaro e buna ɗum ɗo hay diwi maaro e buna ɗum ɗo a waɗat maaro e liɗɗi tan maaro e liɗɗi eyi wadde mam hoto woni yaay boy tan ala mi yiɗa yaay boy ni hoto woni yaay boy tan joni noon mbaɗa kon dariɗo ni to paaɗa eyyi joni mi yaltat mi yaha commune aɗa andi Oumar Fall kayit tan wawi kadi guila garɗa kayitaji ma mi winomo yo fewnane daña juddu Sénégal ha par keɓal dandere nationalité joni fof o fewni Paris ɗum jahanmi ƴettede mi mi jaaɓi ɗum fof kono ɗiɗo comti kam jaltani galle o baba iyani baba sa yaltini kay ko min ɓe jalata ɓe mbiyata kanko kam esi ko kam ɓeɗa nafata an o abayi nan waɗi puni buni nebam zum yaɗum min baba annene daccatama ɗi yaara ni heɗomi haalanma noon ay ɗo ko Fouta aɗa wawi yaltude yaade commune jantoya gese ala no wayata wadde noon woppa mi yarni somi yaari ni haydara bonnata ala a ɓornoto garam bubbo war sesta a ɓorno garam bubbo ha para sa yiɗi noon ƴeewa abaya goɗɗo mbaɗa ɗum e nder mbuus sa yantiroyi gese kam ɓornoɗa abaya kono ni ka yartani nder wuuro to andama pottata baba fantan min dey mi yiɗi no cansa jogoɗa jikku fulɓe pulagu kono noon jogori ko musde yamde so wontinde mboɗo yalta fof yomi ɓoor ɗum muusa anne baba wona jiɗuɗa ko comci timmuɗi ɗi woppu sinno ko juma paali ɗum ɓorno ko laaɓi kono paaɗo commune so ummima toon ne wawi yantoyde guese ne wawi yantoyde caali jakkaki on kay ko hen fof ala baba mi jaɓani ɗum a changat tan jaaha ɓornoɗa garam bubbo moƴƴi min joni mbeɗen ƴeewa yaade jeere yo mi yaha mi dugga mi ara mbete mi defta law ay waji ma ɗaccumo ɗon so ɓuurimo tan o arat kanko tiggi toon fundudire makko so Allah jaaɓi ɗum noon mbeɗen yaha jeere inchallah jarama eyo ana waɗa wuppa wuppi comci fof ɗo wuppi kay yani guppol kay yo haaɗe hanen hay ndiyam ɗam ni fofta cabul ɗe poftata kono ko neɗɗo wino yaltira fof mbiya ko ma guppa Thank you.